الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فصرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزيه عنا أفضل ما جزى نبيا عن قومه ورسولا عن دعوته إنه ولي ذلك والقادر عليه ثم أما بعد أيها الإخوة الأعزاء أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يتور ودني الله تبارك وتعالى kanko Allahu tagudo en o wadi en julbe o neminiri en odo nema tedduɗo odo nema mawɗo nema wiyeteɗo islamu o dina ka tawata kanko tabaraka wa ta'ala o subike ka ɗo yo wonu dina ka makko o hawki dinaji hedditiɗi ɗin fow o daali kala tampantoɗi kala finansantoɗi kala yangiɗo fi majji ha o maayi o tawoyi Allahu tabaraka wa ta'ala haray ko mere woni ko o yangani haray ko perdi woni ko o yangani Allah daali wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin haray kala o yanganiɗo dina go ko hina kaɗo dina ka o neliri nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tawi on tigin ko goɗɗum go mari ko tampana ko hina kaɗo Allah daali o jaɓata kala ko on tigi waɗi o jaɓanta on tigi kala ko o liggani o jaɓanta on tigin kala ko dépense o jaɓanta on tigin kala ko ɓiri lakkere muɗum watti hoore ɗum ñande dargal kadi si tawi woni immitama taway neɗɗon ko firduɗo jolowo e lette Allahu tabaraka wa ta'ala yo Allahu on dandu en kanko Allah subhanahu wa ta'ala o moƴƴi e dow meɗen enen o moƴƴori e meɗen arsikugol ɗen kaaɗo diina tawi koye kaaɗo woni koye fineten tawi koye kaaɗo woni ko mawneten tawi ko kaaɗo diina kadi woni ko manantoɗen e o waɗi ka ɓernde meɗen himmi kaaɗo diina e lewñidi kaaɗo diina ha tawi en ala goɗɗum ngo ko welata en ka hoore leydi ɗo feƴƴi diina Allahu tabaraka wa ta'ala no waywa ko waya karmakojo mako no abil islamu la abali siwahu ida ftakharu bi qaysin aw tamimi way noon ko moƴƴere Allahu tabaraka wa ta'ala Allah ذلك قران واعلموا ان فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان الله ذلك اولئك هم الراشدون فضلا من الله ورحمه يعني moƴƴereji heewɗi ɗi Allahu tabaraka wa ta'ala ardini e oɗo aya qur'an Allah daali walakinna allaha habbaba ilaykum al-iman ko oɗo Allahu subhanahu wa ta'ala tedduɗo towɗo o ko kanko woni ko yiɗini on oɗo imanu billahi azza wa jalla ko kanko woni ko yiɗini on kaaɗo diina Allah so yi ɗon seppa iwa ka woɗɗi ara fi diina Allah wona e mon onon ko Allah yiɗini on ɗum
so yi don jetta jawle modon defansata do dina Allah wona e modon onon ko e Allah tabaaraku wa ta'ala kanko sendi gebal o yidi on dum onon walakin Allah habbaba ilaykum al-iman kono enen Allah tabaaraku wa ta'ala o yidi ni en galdo gomdinal o yidi ni en kaado dina Allah dali wa zayyanahu fi qulubikum Allah tabaaraku wa ta'ala o cudi galdo gomdinal kapende kafundoji meden o cudi galdo gomdinal kafundoji meden haata wi goto kala kaado dina so woni ko duldo haddan kare dina Allah tabaaraku wa ta'ala kan nuburani mo kala ko woni ka hore leedi do o heddi data dina Allah kan e jawdi makko din o heddi data dina Allah kan e dambe makko den o heddi data dina Allah kan e haajuji makko din balhi mo banti kaado dina Allah tabaaraku wa ta'ala buri kala ko Allah yetti mo ka hore leedi do wadi non beedo bidde worbe den jeli be fecciino hay si tay woni no wodi hande nennitibe seeda wala Allah tabaaraku wa ta'ala daliri fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin hay si tay woni beedo sukabe habboranobe rondagol kaado diina hande faway balaaje mabbe naba kaado diina kaka duwa hewtude don garano odo responsabilité mawdo hiwa kaado diina Allah tabaaraku wa ta'ala hay si tay woni ko beedo yiide no yuppatuube di hande ka yaasi hino wada mulle e ngannaaji beedo juube hanunoobe daranaade diina no boori haalaaji no wadi sexy ka yaasi hay si tay woni dum do wadi si woppe tewndori ni hande Allahu tabaaraku wa ta'ala tagina worbe go tawnoobe kambe hari ko wonno slogan mabbe on si tay woni be nangondirama ko wiigol nun falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi dhanbin kana lillahi kana fillahi marji'i wa dhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubariku ala awsali sulwin mumazza'i oto neddo wiyetenodo Khubayb yande ɓe darnunomo fi warugolmo hiɗen ande qissa makko on bi maana ɓayti woni ɓe wi'i ko yo yennunelaɗo sallllahu alayhi wa sallam si wona ɗum ɓe wara mo o yeytunoɓe nden ñande falastu ubali hina uqtalu muslima mi haajaka sanga mi warete tawi komi neɗɗo julɗo no mi warira wo no mi warira par ce que ɗum ɗo ko muyɗi Allahu tabaraku wa ta'ala Allah o muyiɗo yomi warire ni si o yiɗi kadi o hawtindire e ɗeɗo ƴiye lancitiɗe o waɗa barke majje ka aljannaji makko mana ɓeɗo ɓe feƴƴino tawi ko ɓiɓɓe worɓe Allah daali wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum alkufra walfusuqa walisyan kanko Allah tabaraku wa ta'ala o anini en koko wiyete keferagu Allah tabaraku wa ta'ala niddini keferagu e terte meɗen Allah niddini keferagu e gite meɗen Allah tabaraku wa ta'ala o luppini keferagu e kine meɗen tawi sen daari no kaani si tawi woni e lunnike en taway no kaani si tawi woni e meeɗi en taway ko hunde haɗude ñiddunde nde battetake joni noon okkede ɗum ɗo yiɗinede kaaɗo diina añine keferagu Allah tabaraku wa ta'ala o daali ko fadlan min allahi wa ni'ma wallahu alimun hakim ɗum ko wona e moɗon onon bal ko ɓural immorde ta Allahu tabaraku wa ta'ala hiɗen andi hadith jabir bun abdillah arɗo ko sahihu lbukhari kao maki nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe makuno inna allaha qasama baynakum akhlaqakum kama qasama baynakum arzaqakum wa inna allaha la yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ddina illa man yuhibbu faman aatahu allahu ddina faqad ahabba oɗo sahabaji tedduɗo maki oɗo hadise arɗo ko sahih wonde Allah tabaraku wa ta'ala sendi hakkundeji meɗen jikkuji men ɗin wono o sendiri noon ɗiɗo arsikaji hakkundeji meɗen no yirata noon yimɓe ɓen no ɓurdi ka arsikaji no woodi woɓɓe go'o tawi si ɓe déplace oto ko hélicowal garata ɓe yaaha no woodi woɓɓe go'o wonday ɓe gila ɓe taga ɓe hoyɗali ko wiyete tampere no woodi woɓɓe go'o gila ɓe taga jemma arali ɓe yi niwre ɓe anda ko wiyete niwre no woodi woɓɓe goo taw ko Allah tagi ɓen kadi si ɓe hirti ko ɓe anda ko ɓe ittira kooƴe si tawi woni ɓe fokkiti yaltugol ɓe ala paɗal ngal ɓe waɗata koyɗe maɓɓe ɓe yalta no Allah ɓurdindiriri ni ɓeeɗo yimɓe haray ko ni kadi yimɓe ɓen ɓurdiri ka diina Allahu tabaraku wa ta'ala nelaɗo maaki ko ni kadi yirata yimɓe ɓen
bari e do neddo taw Allah no okkimu diina himo foto wa fello uudi ngon makka hiya do goddo go tawa diina makko kon fetta yani cubal gotal ka hore leydi ko wombi ok hombo dokki oda dum do fanni oda ko kanko Allahu tabaaraku wa ta'ala o sendede do jote o yedi o do dum do o yedi o da dum da ko dum wati nelado be maki wa inna Allaha la yu'ti ad-deena man yuhib wa inna Allaha la yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib Allah tabaaraku wa ta'ala hino okka o do aduna mo yidi e mo anyi ida wawa wonde tawa ko a giddo Allahu tabaaraku wa ta'ala ko a juldo gomdindo Allah Allah seeka ka mudjere makko e ka yurmende makko o arti kama jawdi e nguure laabudo ko wuura e muɗum taw ko a hettiɗo ida wawa wonde tawa ko a julɗo yiɗaɗo ka Allahu tabaraka wa ta'ala Allah fanni nguure moƴƴo ka aduna ɗo de wuura ko a tampuɗo ida wawa wonde tawa ko a saliɗo diina Allah tabaraka wa ta'ala Allah ɗawama ka aduna ɗo wuura ko a tampuɗo ida wawa wonde tawa ko a gaño Allah tabaraka wa ta'ala dariɗo kontor diina Allah tawa kala ka wi'a yo diina kan sakke ko a hoore finance gol ɗum tawa kala ka wi'a yo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam lunde ko a hoore sakka gol ɗum yani ko a hoore finance gol ɗum ko a gaño Allah ko a gaño nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam walakin kanko Allah istidrajan ka ndamdagol ma o ƴetta oɗo artike jalbuɗo jajuɗo o jonna maɗa kanko Allah o hajata bimana oɗo aduna Allah no yeɗamo giɗo makko e gaño makko nelaɗo maki wala yu'ti ad-deena illa man yuhibbu kono Allah tabaraka wa ta'ala yeɗata ka ɗo diina siwona on mo yiɗi ta'kidan lil kalam ka tentingol nelaɗo ɓe maki faman a'atahu Allahu ad-deena faqad ahabba haray kala on mo Allah tabaraka wa ta'ala yeɗi diina si a yi Allah no okkuma jiñugol sifa ɗum ɗo o sa yi tawi an fondu maɗa ala ka waloto si wona e ɗum ɗo o sa yi haqqille maɗa ɗen no wemane ɗum ɗo o si a yi hiɗa immo jemma taw ko a tottowo ɗiɗo wagutuji farilla ka julirdaji Allah ko a weltorɗo ɗum ɗon sa yi ko a noddanowo kaɗo diina Allah kala ka yiiɗa ko aña a haɗay kala ko yiiɗa ko moƴƴi no acca a yamiray nelaɗo ɓe maki faman a'atahu Allahu ad-deena faqad ahabba haray kala ummu Allah okki ko wiyete ko diina yo andu Allahu tabaraka wa ta'ala yiɗimo ɓe gandi ko ɗum ɓeɗo jangani en joni ka simode surat maryam lannode mayri ka Allah tabaraka wa ta'ala o daali inna alladina amanu wa amilu salihati fayaj'alu lahum arrahmanu wudda ɓeɗo yimɓe gomɗimɓe Allahu tabaraka wa ta'ala ɓe golli golleji moƴƴi Allahu tabaraka wa ta'ala okkayɓe giggol makko ngol kanko subhanahu wa ta'ala neɗɗo goto no ara madinatul munawwara o ɗaɓɓita nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ha o tappane nelaɗo o yeeto hinoɗa muhammadu o yaha o daro yeeso nelaɗo inna a anta muhammadun nelaɗo mata naam o maka wa a anta rasulullahi nelaɗo mata naam o daro o wiya ana ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe famina mo diina embere ko allah taƴinaniɓe kon ɗon suka ongo fokkita yahugol o ƴawaka ngelowo makko yahugol makko seeɗa yani o ƴiwaka ngelowo makko o yana saabu murtugol mbaɗo ngelowo e dow makko o yana ka leydi sohaabaɓe ɓe sonka ɓenna nelaɗo suka on o yani sohaabaɓe fof hawde fi immingol oɗo e ngal ɗo dulal makko ɓe yaha ɓe tawa oɗo o maayi nelaɗo hewta ɓenna nelaɗo o maayi o woni kure nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no dari no ndara oɗo suka gomɗinɗo allah joni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe turno ɓe hucca sohaabaɓe ɓen ɓe lando ɓenna nelaɗo ko fi honɗu waɗi men yiida hucca oɗo nelaɗo ɓe maka sallallahu alayhi wa sallam oɗo ka o yani ɗo mi yi malaikaɓe ɓen no jippoɗa e himɓe aljanna hiɓe longuinamo himo ñaama mi yi sonnaɓe ɗiɗo huurul ayni ɓe o resinaka aljanna hiɓe ara mi hersindarugol sonnaɓe ɓen ko ɗum ɗo waɗi komi hucci yani ko ɗum woni inna alladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda si allah hokkima diina weltorkaɗo diina faman a'atahu llahu ad-deena faqad ahabba waɗi noon ko ɓural makko ko fadlan min allahi wa ni'ma yani ko ɓural allah tabaraka wa ta'ala e nema e dow maɗa waɗi si allah tabaraka wa ta'ala tutuma e kaɗo diina si wona ɗum a ala ngun gorgu si wona ɗum a ala ɗen dambe si wona ɗum a ala tinngari si wona ɗum a ala ɗin ndin jawdi ndi soodirta kaɗo diina allahu tabaraka wa ta'ala ndaare ko njelo joomiraɓe dambe ɓe allah tabaraka wa ta'ala fanni diina
si tawino ko dambe hebayno diina Abu Talib ma yatano taw ko lundido nelaado sallallahu alayhi wa sallam, si tawi ko jawdi hebayno diina enen do en medatano ko yete ko diina sabu en tawayno jooma jawle be soodino ko yete ko diina, walakin Allah bi fadlihi wa ni'matihi wa rahmatihi وهبنا هذا الدين وجعلنا من أهله. نسأل الله تبارك وتعالى أن يثبتنا يا جماعة المسلمين وإذن أن تبارك وتعالى قدوة سنة الدين كقرآن دارت ونلاد صلى الله عليه وسلم ألا نقربنا نلاد ستون ونان يرمين دي ألا إدو مادا محمد وكنار مادا أم محمد أندين دي مادا دينا am muhammad hum pite de mada fi allah lette jahannama ko nandi tata dum ange hore mada harayna mutike ayahino wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alayna ghayrahu wa idhan lattakhaduka khalila alladali walawla an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila wa idhan la adhaqnaka dhif al hayati wa dhif al mamati ثم لا تجد لك علينا نصيرا. الله تبارك وتعالى ويوتي نلاد صلى الله عليه وسلم نديدو هيسرا بعلينا بفوضة نلاد وشيخ ثيمين ماكري كدفتر مقب يعني نديدو دفتر التفسير الثمين للعلامة الثيمين وماكي فتنة مؤلا سبيون يودو آية هيسرا بذنبثالة أنقل نلاد صلى الله عليه وسلم يكادو قونغ تبيك يدو مقب karmo ko jom o maaki ko du wadi si Allah dali wa idhan lattakhaduka khalila bi maana nyande kala be arido convaincre ma ha taw joni awoda ma belede mabbe den acci diina Allah gonga tippika kan e maada a iltiri bawo belede mabbe den wa idhan untuma lattakhaduka khalila untuma be jogi to majido weldi do njaati kejo sabu alundike Allah tabaraka wa taala Allah dali non dum ko duudi e do maade Muhammadu wa laula an sabbatnaka koni hey si tawino wonako min tabintillo makon laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila antige hari afalama o nyaade mabbe seeda Allah dali wa idhan sa onyino le ko fanti wo ko fanti la adhaqnaka dhif al hayati wa dhif al mamati thumma la tajidu lak alayna nasira ange hore mada min medin teno lette ka aduna e kalahara aybatano hay goto ballo kon walla ma yaltina ma elette ma elette Allah tabaarak wa ta'ala kudu wadi musibe jirbe teddube da'iman anditen o do neema Allah ngaldo gudal makko Allah kenen no nodda en fo meden o hawto ten o yota en ngaldo gudal o do neema wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila sitawino wanano gudal Allah tabaarak wa ta'ala e yirmede makko e do meden harayne en o nyino kefade o do lawol shaytan yo Allah tabaarak wa ta'ala dandan ko dandan سيدي دوان وورو أن نباج تدد محمد صلى الله عليه وسلم كان سيد المتقين وورو نلاد صلى الله عليه وسلم تونورو ككنك ونكوه جهل بالله تبارك وتعالى أهبتادو دينا أفامتادو دينا أعندتاكو ألا فعلا يعني هابورا نلاد صلى الله عليه وسلم قوى وكلوك دينا هاوانتا سنغولي مكو koya tinno kadina ha wonta sengole makko koya famu kadina ha wonta sengole makko yande kala famu da famu go kadina motawata o do famano haray on do famu mada woni famu nyoldo kadina motawata sabu makko wona lette e do mada yo Allah yirme imam malik rahimahullah ta'ala yande be yotuno fi nilato sallallahu alayhi wa sallam be maki kala neddo wolodo kongol ka hore leedi do kongol makko ngol no gasata ngol jabe no gasata ngol salwe si wana joma ndudo kaburu do wa ashara ila qabri al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa sabbi qabru nilado sallallahu alayhi wa sallam o do o tinnino hattirde e tinnare fi rewgol Allah tabaraka wa ta'ala Allah timmini kado dina e soke makko Allah tabaraka wa ta'ala o dali اليوم اكملت لكم دينكم دنيند تنيلادو دو جبل عرفه ونسلي لنون احاديث عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وارضاه يرون عندي اليهود جوتو ارنو نندغو فيتي سيدنا عمر اويكو اي عمر ايا جوتو تيبيدو ارتو كالقران ار مودوم سي تاوينو كو امين منن دنتال اليهود اون ايا تيبينو كدفتر امين me wadanaino on don aya anniversaire me wadanaino jour de on don aya tippi anniversaire
taw mi waɗay fet tuma kala on ɗon jour hewtiti. Sayidna Omar landi mo won ɗum o wi ko onon tun heɓi mofte e Allah teppini wawi e muɗum ha Allah wi mi timmini wawi on lanni hande kadi e hunde heddaki. Allah dali alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. On tuma Sayyidina Umar inni ko gonga maɗa yande oɗo aya tippi tayni laaɗo ɗo ka hoore sello Arafa o inni ko noon tigir woniri yani ngal ɗo ñallal ko ñalande ƴiidire dow ɓeeɗo julɓe nde ɓe fottata e dow muɗum hitande kala hitande ɓe mowgo e hoore ngoɗo fello. Allah dali hande mi timmini kaɗo dina mi timmini ɗiɗo nemajangi dow moɗon mi weltori oɗo l'islamu dina. Kala neɗɗo rewi ɗo Allah tabaraka wa taala e hoore ɗum ɗo o e hoore kaɗo dina arno ka ndeññande musidɓe julɓe tedduɓe haray o rewiri Allah dina ɗaɓɓaka haray o rewiri Allah dina yelaka. Kala noon on tawɗo o rewiri Allahu tabaraka wa taala ko hina kanɗo dina bi mana yo andu haray o faldika Allahu subhanahu wa taala. Haray ko ɗum waɗi tinndingol oɗo kana sayyidul muttaqin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam oɗo sahabajo tedduɗo wiyeteɗo Ubayd ibn Umayr وماكي دخلت انا وعطاء على عائشه رضي الله عنها وماكي نندغو من كنيدو ويتنو دو عطاء جيانو دو تابعين من يهنو كانيني عائشه رضي الله عنها سناج لنادو صلى الله عليه وسلم وماكي بيت من يوتي من ناتي كسودو نيني عائشه بيرني من يوتي دي سناج لنادو من لندي بي ونينيني عائشه يلي ko won ɗum ɓurɗa mandade e kulol e dewal ngal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri tinnade e gurdam muɗum ka nder suudu maɓɓe. Nene Aisha ɓe ɓanti ɓe sewti ɓeɗo ɓiɓɓeɗo wonɓe ɗiɗo landiɓe nene Aisha ɓe mbojji ɓe wulli on tuma ɓe ɓanti ɓe ndari ɓeɓe wulli ɓe uggini on tuma ɓe ɓanti ɓe ndari ɓeɓe wulli ɓe uggini ɓeya mafodi e hoore muɗum koɓe landanino nene Aisha ɗum ɗo. Nene Aisha maji so landikelan fiidewal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurgal tiiɗude komi manditi o maki ñande goo nelaɗo no waali ka chambre maɓɓe nelaɗo ɓe matanilan ko ayyo Aisha a newnantalan mi immo mi daro mi rewa jooma an subhanahu wa taala. Nene Aisha maki nelaɗo mi ala komi yiɗi ha hewti wondugol e maɗa nokku gotum kono mi añantama kadi faale maɗa on ya waɗumo. O maki nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe immi ɓe seeni ɓe yaɓɓini ha gasi ɓe salligi ɓe seeni ɓe dari juulagol Allahu tabaraka wa taala. Nene Aisha maki nelaɗo ɓe mbojji ha ware maɓɓe nde loppi nelaɗo ɓe mbojji ha dolekke maɓɓe o loppi nelaɗo ɓe mbojji hiɓe juulude ɓe jooɗi ɓe wulli ha sera maɓɓe on ɗon fo loppi. Nene Aisha maki himo ndara wullandu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe seerani hiɓe mbojja kamɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gila ka kiikiɗe arano ha sallijo on noddini ka juulirde ɓayti woni ɓe yiyali nelaɗo Bilal déplace yahugo ndara nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nene Aisha ɓe maki Bilali o ari o tawi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino mbojja koɓe wawi kaɓe tooli ɗon فبكى بلال على بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم قلتما بلال كانكو كدي اولي سبو ولاند نلادو صلى الله عليه وسلم ها اولاندو يي نلادو او ماكي نلادو كو هوندو ونما اي وليند نلادو ماكي يا بلال ايات انزل علي في هذه الليله ويل لمن قراها ولم يتدبر عنها ويل لمن قراها ولم يتدبر عنها ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. نلاد صلى الله عليه وسلم بماكن بلال باو بمجند جوتلو نلاد بماك بلال آيجن تبي إهوري أن كجم مدعو bone wodani kala on neɗɗo janguɗo ɗen ayeji o ronki taskade ɗe bone wodani kala on neɗɗo janguɗo ɗen ayeji o ronki taskagol ɗe. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jangiɗe ɗo ayeji arɓe ka surata Ali Imran ka lannode maggol ko ɗum waɗi karmo koɓɓe ɓe makay kana sayyidul muttaqin nelaɗo oɗo ko kanko wonno ko hojo hulaynoɓe Allah tabaraka wa taala wata e yejjituɓe darotonoɓe juulana Allah ha sonnaɓe maɓɓe ɓen fela ɓe ka nder suudu nelaɗo a fotutako
Allah ya fanike mabakkatuji mada din adidi ya sakitidi nelado be mata afala akunu abdan shakura yaw atata mi wona jiyado yetto woto mamudum Allah tabaraka wa ta'ala unemini lan nemaji mawdi atte mi yetta Allah subhanahu wa ta'ala dun do tindini tinnare nelado sallallahu alayhi wa sallam e wakkilare mabbe haray mawdu'u mo wonde yotude on do no gasa mi ronka jutinde do modo motta ma dum no gasa haray yani sitay woni tan kum podike bayti haray hiden do ha bimbi insha Allah tabaraka wa ta'ala mi rabbindi do e makko seeda fi ko wiyete kum attaqwa yani kullu Allah tabaraka wa ta'ala ido ngeli ngol do kongol hingol wawlede motta ko kongol ngol tawata en fo meden hiden kafi ngol do kongol walakin sitay woni andari jama'a on famuji mabbe din andari jama'a on jikkuli mabbe din andari jama'a on e alhali mo be fewndi on ajiboto andugol sitay woni ngol do kongol no anda hakkundeji meden ma sitay woni ngol anda hakkundeji meden awa honto yimbe ngol do kongol woni musibbe julbe teddube ko honto wawata yawde hande ƴeewa wi'a ko do hulobe Allah be luttiri bal hay ka julirde en accindirani paɗe téléphone ji ko ma kiti wota lando ko holno wondirten nder ton ka atani yeeji wota lando ko holno wondirten nder ton ka hoore laawi mo kala e direction muɗum wota lando ko holno wonde yaarude ka laawi wona kullol Allahu tabaraka wa ta'ala ngol woni ko tabiti bal yehino ha ngol ɗo kullol ngol yejjitama e fundoji meɗen tawino ha to jeni annintingol fi ngol ɗo kullol Allahu tabaraka wa ta'ala ko adi kon e muɗum ko wonɗu wiyete kullol Allah sabu ibnu adam sitay woni o anda hunde yani on tigin o yette nde ɗo hunde o salo nde ɗo hunde sa woni a anda nde ɗo hunde a añoy nde sa woni a anda hunde a wawatande gollitedde musibɓe julɓe tedduɓe ko ɗum waɗi sa ndaari albalaw ɓurɗo mawnude ka meɗen sa ndaari musiba ɓurɗo mawnude ka meɗen ko ɗuɗugol jokkuɓe kaaɗo diina fanɗugol janggayɓe andino kaaɗo diina si tawi woni a wi'i joni ɗo yo en janggu darsu no gasa a habboto sappo ma ɗum sappo e jowo kono si tawi woni haaju diina yani si tawi woni a ndaari ɗo haaju diina si tawi woni yani masalan juulugol juma ma juulugol ɗiɗo wagutuji hedditiɗi a tawa jama on no wakkilani argol ɗum ɗo ɗum kadi joni ko seeɗaɓe e meɗen ɗum ɗo holli ɗuɗugol jokkoɓe ɓen e fanɗugol andinotoɓe ɓen wawata wonde si wona albalaw e hoore mo umma islamia on par ce que si tawi woni a jokki hunde a andade gogo a wonata d'accord ange neɗɗo andu ɗon en andi concurrence ji no woodi taw ko concurrence ji ɗi maana hara ɗin ɗon ko ɗi naturel hakkundeji yimɓe ɓen no jeeya e majje concurrence wonowo hakkunde neɗɗo gandu emo jangga daiman ɗo ɗo neɗɗo gandu imo haɓɓiti yani mo haɓɓiti koko tippi kon ka deftere Allah ko ɗum wawata wonde oɗa neɗɗo kadi mo jangga mo haɓɓiti oɗa ittotama ko woni ɗon waɗi non gila annabaɓe ɓen ko non mandorɗen Allah tabaraka wa ta'ala o daali falamma ja'athum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un nde ɓeeɗo nelaaɓe addannoɓe ko tippi kon immorde ka Allahu tabaraka wa ta'ala ɓe weltori konko ɓe mari konko ɓe andi konko ɓe mandi immorde e gande ɓe tawata l'islamu on jaɓaɗen ton reconnisaɗen ɗon Allah daali jojji e dow maɓɓe konko ɓe laatino hiɓe jaltita oɗo concurrence hino woodi ko ɗum waɗi o wawi ƴiwde wosaga oɗo umma islamia oɗo monde musulman finani daranagol ngal ɗo gandal daranagol oɗo famugol kaaɗo diina hara kadi ko faamu selluɗo saabu karmakoɓe windanɓe en defte ɗe heewuɗe janggude wano kitabul akhbari ɓe tindinani ɗe wonde neɗɗo wurataka hoore leydi ɗo ko wuura e diina siyona hara o anndinike taho ko honɗum woni ko Allah falli e dow makko haray noon si tawi woni himo andinade ɗum ɗo kadi yo lanndu karmakoɓe ɓen ceerno jonko maji wona karmako fo kadi landete wona ko wiya taliba fo ɗaɓɓirte diina balno woodi toon woɓɓe goo taw ko anduɓe taw ko gandal maɓɓe ngal ko majjine ngal kadi ceernojo goto o maki innal kabira ida hawa wa ata'ahu qawmun hawau ma'ahu fada'a wa daya'a mithlu safinati in hawat fi lujjatin gariqat fataghraqu kullu man fiha ma'an bima'ana si tawi woni neɗɗo yeesojo o andinaki o majji hande kadi o heeɓi konngol e hoore yimɓe ɓen o majjay o majjinore yimɓe ɓen ɗum no waɗi wa so tawi woni batu walngal mutika nder ndiyan ngal yooloto ngal yoolota kala ko woni e nder maggal haray ko ɗum ɗo tinnini haqiqa andinagol kaaɗo diina
karmo ko be be ma kay ko wiyete taqwa Allah ya bi definition ji hewudi fi andi golden ko wiyete ko attaqwa karmo ko be bobe ma ka attaqwa an yaj'ala al-'abd baynahu wa bayn sukhti Allah wa 'adabihi wa 'iqabihi liqayatan tamna'uhu wa tahfadhu yani ko wiyete kulul Allah ya inna ma kulul Allah fi ya andu haqiqa kulul Allah ko ya wadu hakkunde maada heedango anke tikkere Allah den elekti Allah den wada heedango hakkunde maada dun tawa ayanali deton bima ana ko ya gattitu anda ko hondun tikkinta Allah dakkita anda ko hondun wadinta lekti Allah e dow maada sitay woni awawi famude dun do wada heedango hakkunde maada dun do sitawi no julbe be wakkilani ke dun do musibe julbe teddube kaba no hande ngi yatanu dido jikkuli bondi kayasi e yatanu dido jeddi dido fasadu jikayasi kaba no kongol wona no ngol wole de ngol hakin kini e hore yimbe ben kono wona wolu do kongol wo tabita tay mo wona tan ne kongol don kongol karmo ko be ma kay ma kuntum muntasma kullu muntasibin ila alqawli qawalu wona kala ne ko dambiti de kongol wona ta yimbe ngol don kongol si wana no dum iblisa o wiino inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin iblisa wiino himu hula Allah tabarak wa taala kono bayti golle de yaadali e kongongol kanko jeyaka be do hulobe Allah tabarak wa taala si tawino enen kade faamino maana taqwa ko wiyete kulul Allah goto kala e meden dari ke reeni hakkunde modum e Allah goto kala e meden reeni hore mudum faade dido geddi wotti ke yeddugol Allah tabarak wa taala musibe julbe teddube harayno malore den hino burini wadi non Allah tabarak wa taala wadani sayidi albalauji ardundi rege hore modon nyande woyi don sattende bawo sattende ko tawde on hebali haqiqa kulul Allah walau anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun sitawino bedo yimbe cheyden be hulino Allah no wahana no hulirede Allah dali misaji neno barkiji e mabbe kaleedi e katambu tawdum fonu tuppitaade do mabbe walakin sa'i albala'uji din jokkondiri ha mo kala ma ko dike hore mudum ko goldo kulol Allah tabarak wa taala fanti karmo ko be gobe maaki ko wi'ete kulol Allah ko de tawata Allah tabarak wa taala yiatama e nokkeli di o hadidin taw Allah hattuta kuma e nokkeli di o yamiridin kun do kadi sen dari e wi'e ko no woniri si tawi no juldo kala reeni no ngoldo kongol o adopti ngoldo kongol e makko o wutori ngoldo kongol e jikkuji makko din e faaleji makko din yani tawakkala ka Allah tabaarak wa ta'ala taquma o hattata ko madon kala ta Allah faalaka ma Allah yataamuno madon si tawi no dum do kadi juldo ben halori no ngoldo kongol be halori no o do faamu e jaka ngoldo kullol Allah ngol wetaino ka hore leedi tawngol suudaaki bi maana ngoldo kongol saare kala saare no woodi noddaybe ko boni no woodi noddaybe ka mujji joni non ka noddete don ka boni hino duudi no woodi noddaybe faade e senande no woodi noddaybe faade e jamfa no woodi noddaybe faade e tonye no woodi noddaybe faade e gimi no woodi noddaybe faade e gami no woodi noddaybe faade e nyamugo riba no woodi noddaybe faade e albalauji dandanta hoore ma ko tikkireedi Allah e zina e ko nande totay dum Allah ta karmo ko don o maati wadajabu Allah e yiye e nder ɗiɗo parce que ko waɗɗine ɗi tikkere Allah e lette makko ɗen no woodi toon kadi ka nder saare toon noddeɓe mahin janggen no woodi noddeɓe mahin ka bayana no woodi noddeɓe wota en tultu ka juulirde no woodi noddeɓe ta goto manku ka jokkere en ɗan ɗo kadi Allah tabaraka wa taala no hatton jini yiigol ma e nder ɗum ɗo wadajabu Allah tabaraka wa taala hatto ma ɗon jumana reenu hoore maɗa wadajabu Allah yiye ka o haɗi toon wadajabu Allah hatto ma ka o yamiri toon karmo ko jogo o maaki Ali ibn Abi Talib o maaki ko wiyete attaqwa ɗum ɗo kadi ko maana goo o wi attaqwa arba'a ko khawfun min aljalil wa amalun bittanzil wa qana'atun bilqalil wa isti'dadun liyawmin rahil yani karmo ko jogo o maaki ko wiyete attaqwa kulul Allah ko piiji nayi aranun ɗum ko hulugol Allah tabaraka wa ta'ala o ɗo tedduɗo mawni na Allah subhanahu wa ta'ala si a andi Allah hino andi fi maɗa si a andi Allah hino ƴewti e hoore maɗa teddin Allahu tabaraka wa ta'ala
awon da tado e baba en mada suka yalta ta yasu jiwon kun seksi wadu kun maduna madun kelken jone ko nande ta dun don foton ka yasu don fawa mo jungo ka bawo fi hen dum fasteda teddini baba en mada joni no si tay woni baba en mada la don andu burdo baba en mada no don Allah tabaaraku wa ta'ala andu daiman Allah no jelliti e do mada si min noddi ma ɗo min darni ɗo joɓurɗo ladede ka soppunuɗa ɗen sa ari ɗo ko wonɗa netori yedduɗa Allah o a hersay ɓantugol guite maɗa ɗen daramo saabu teddigol ɓeɗo julɓe joni noon Allah e malaika e makko ɓen no teddi e dow maɗa ɓuuri ɓeɗo Allah daali wa inna aleykum la hafidina kiraman katibin andeno e dow moɗon daiman ɓeɗo malaikaɓe ayneɓe winde golleji moɗon ɓen kadi ko makko baɓe tedduɓe noon idan sa teddinino Allahu tabaraka wa ta'ala e gaka a wawatano fawñade ko ɗiɗo bakkatuji maɗa e gundoji maɗa waɗi noon kar makko jongumaki si tawi woni a andi Allah tabaraka wa ta'ala hino renuma a waɗi bakkatu ya andu haray a yawike Allahu subhanahu wa ta'ala iɗa andi Allah no suttima sa landama ene fewndo wonnoɗa waɗde zina nane fewndo wonnoɗa yarde ɓeere ka makiru fewndo wonnoɗa noddude kuma junka téléphone fewndo wonnoɗa sensugol oɗo riba ka makite hayɗa anduno Allah no renuma sa wiƴi hihi an a kontama netorijo yeeso Allah tabaraka wa ta'ala a yawike Allah yawiɗo Allah o malali si tawi noon a landama hari Allah no renuma a wi Allah renama haray ko ɗon albala won ɓuuri mawnude dow maɗa saabu ɗum ɗon ko keferagu karmo kojon o maki ida kunta tadri fa tilka musibatun wa in lam takun tadri fal musibatu a'zamu si tawi woni ɗa andi Allah no renuma ko probléme sa anda Allah no renuma ko ɗon probléme on ɓuuri hulɓinade hawfum min al jalil hulugol Allahu tabaraka wa ta'ala oɗo tedduɗo mawninamo wa amalum bitanzil no jeeya e ko addata kullol Allah gollitirgol ko ko tippi sa woni ɗo neɗɗo ruuɗiɗo a woni ɗo neɗɗo mo ñamata tew a woni ɗo neɗɗo mo wattata ko labaɗi a woni ɗo neɗɗo mo darata sonnaji ganano a woni ɗo neɗɗo mo mankata ka julirde kono tawa ko wonɗa ko rewirde Allah fo ko bida'aji e shirkuji haray a malali kadi saabu ne laaɗoɓe maki kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar woɗɗite sincugol piiji fuɗɗito piiji ka diina saabu kala ko sincaka diina ɗum ko majjere no majjereji ɗi fo natida e jom majji ka yiite bimana amalum bitanzil wona neɗɗo e hoore ko ruuɗiɗa kon e hoore ko tinniɗa kon rewgol Allah e to ɗaɓɓita wahayuji ɗiɗi tippiɗi ɗin immorde ka Allah tawa ko ɗiɗo gollitirta wa qana'atum bil qalil wona neɗɗo yondinorɗo seeɗa wota wonu neɗɗo rere ɗuɗo si a rereɗi a janfay fiya a ñaamu a janfoto fiya a ñaamu a tooñay fiya a ñaamu a wuccay fiya a ñaamu saabu ko ndeereraako ngun joni no yondinorgol maɗa seeɗa ɗum no ɓanni e kulol Allahu tabaraka wa ta'ala toɓɓere sakki torde nen ko istidadun li yawmin rahil nelaɗo wiyanno sahabajo عبدالله بن عمر نلا رماك إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء نلا رماك ستايوني ويتي بمبي وتحقت أوري هاكي كيلي ستايوني كيكي تتويمة تسكو أوري هاكي بمبي تحب بمبي قول وجي نتو قوتو كرم قوب بمبماك حريكو نتو سكوتو نوتو كنكو يقولي جمكو كلاول yaani ko qissa waɗɗo waqiiyan waqiiyan kalmo koɓe windani en ka defte ñande go kanko e gore makko ɓe hayni goɗɗo tawi on no rondi bagage e ngelobo makko ɓe salamo jattude tawi kaka leydi arabuɓe ɓen ɓe battimo kono ɓe tawi himo jogii kaafa ɓe wi woɗɗo e maɓɓe wi sen ɓadi kewo o warire en ka kaafa makko joni ko honno jattirten mo ole no rondi ko kelɗi ka ngeloba ɗo ɓe wi main taƴi to yeeso makko o yeyinni mayin taƴita yeeso makko mi waalo mi mayinkino ka leydi si tawi woni o ari ha fewndo meɗen wuttufaaɓe wiya gorejo ma on mayi yo walle ƴettamo naɓamo ka sera si tawi woni o jippi ko liɓay kaafa makko kan so ari nangge mo on tuma yaani jatten kaafa makko kan jatten bagage makko o yaadeni muɗum kamma koɓɓe ɓe maaki ɓeɗo gorɓe ɗiɗo ɓe taƴiti yeeso ɓe habbi oɗo neɗɗo o yawali ka leydi o mani mayinkini formuno ɗon coppo on ɓayti woni joma ngeloba man ari o wutti faaɓe o wi wallelan gore am maayi wallelan barin am maayi oya no niɓɓiti ko jemma o jippi ka ngeloba makko ɓay o haynike ɗum ɗo ko liɓi kaafa makko kan o dogi waadi ɓaari oya nangi koyɗe ɗe wallelan mi martinamo mi naɓamo ka sera himo wullinkinaade ala sonkude moƴƴa no wootere o ƴetti koyɗe ɗen jippi ɗon ka ngelobaari ƴetti juuɗe ɗen musidɓe julɓe tedduɓe siiyo ɓe naɓo oɗo ka sera ɓe naɓi mo haa ɓe hewti ɓe wallini mo ɓayti ɓe acciti tere ɗe fof ko waali ka leydi
haldi da nodo o te o waylitimo o waylitimo o laaro tay gitti dem puttinike o tudi no makko di o tay o ala fofu de o memi mo tay bandu numbubi o tuma o hoti o sonki o soji non hande kadi sojore mawni den jippino don ko ngelo ba wi ya akhi mi famani mi arno mi tay da wullude o fude mi wallima ko falata ko aburti wullugol kadi o wi wallahi ya akhi hakko lam yeto ma hadiya o fi on o wali do nani har yo ma yali min haldu yo ma yintino kono tono ko wali do mi tay Allah tabaaraku wa ta'ala jettiti wonki makko ken hadigatan ko ma yintini no nani har ko fi yo men jettu bagage ma do inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qul Allah tabaaraku wa ta'ala o dali innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun watasikku asudo to Allah tabaaraku wa ta'ala watasikku damari garanti kadi kangurdam maada kudu wadi nilado sallallahu alayhi wa sallam jonni odo sahabaajo metto burdo labede nilado ma ci siweti bimbi taabude kikide sa woni kadi kikide wata habude bimbi sabu Allah tabaaraku wa ta'ala ibu araban wa adama ya hore juhande kala musibe jube teddube dum do ko maana go e taarifu taqwa kono yeddugol dido fo no majjinana jama on ko hondu wiyete taqwa tigi tigi kulol Allah ngol tigi tigi ko fenninanta en dum do ko sahabaaji ma ci teddo Abi Hurayra e hadithu arba sahihu Muslim be ma ci nyande go netto go arno tawi Abi Hurayra radhiyallahu ta'ala anhu arda o dari yeso Abu Hurayra o ma ci ko ayu Abu Hurayra yeti lan ko hondu wiyete kulol Allah Abu Hurayra ndari o do netto tawi o do mustawa makko wona yajudo ha taw addane ayati Qur'an e ko nandi ta faydum idon jeli karmo kojo no hani wonde joma hikma karmo kojo no hani wonde yajudo fondo karmo kojo no hani wonde peso o jama e hakkillaji mabbe din tawa andare neddo anna ko hondum o hatton jini sa mankira ma dum do anoddan taaji ni Allah kanko yitti musibe jube tebbibe e fo non hiden seedi albala uji ka angal dum do wadale ko hondu yaltuno der ton Imam Shafi'i goddo gono aralande be wiya ko ayyu Imam Shafi'i mo fala ndarna de Imam Shafi'i eske Imam Shafi'i ko neddo jumpo woni tunge masalaji dina kan wari o landi Imam Shafi'i ko nene si tay woni mi ukki ke kander changol mi porte ke mi ukki ke changol lotagol en Imam Shafi'i mi tota kibla ummi loto ka mi tota hirnange ka mi tota nan ma tin jamo Imam Shafi'i be ndari o do be ko hattirde e majjere o fala be yollude be ma ki fiwtu ka cinci ma di won don ta goddo go jetti bi yaade e mudum yani be yotimo ko hande e mudum taw ko lekki makko ko tigi dum be ndal mo fiwtu kibla loto da be ndal mo fiwtu nan loto da be ma ki fiwtu cinci ma din ka wali dum to goddo go war wujjedi yaade e mudum ko dum wadi Abu Hurayra radhiyallahu anhu bayti o do ari yesu mabbe o maaji ko wondu wiete at-taqwa kulul Allah Abu Hurayra radhiyallahu ta'ala anhu wardahu umaki todo neddo ko inni ene ha hande ayahi lawol wadugol bulle ayahi ka burure tawala wongol no wadi bulle gorko ko wi ni Abu Hurayra maki tayyib ko honno fekkirno daden no bulle ni to ko wi fondo mi wonno yahude simi hewtino ka nyokorre bulle woni mi martayno mi sela mi tippata e hore bulle de mi ndareno ko bulle ala mi tippa Abu Hurayra o maki fadhalika taqwa awa hey ko dun tigi wiyete kulol Allah tabaaraku ta'ala sida fala andude no hulira Allah wuro ka hore leedi do tawa ko subudo boneji di marti di woddi tidi tawa a darota ko si wona e dagidi di Allah tabaaraku ta'ala tagini o maki sa wadi dun don hare a wadi ko wiyete kon kulol Allah tabaaraku ta'ala hare nun dun to kadi sa ndari a tawa no mankani julbe ben hande subugol yani ka daro subugol ko woyla subugol ko hedo subugol ko nyama de ngandi nelaado sallallahu alayhi wa sallam ko dum dobe ma ko dum e sahabaabe ben nelaado ma ke istahyu min Allah haqq al haya qalu inna lanastahyi min Allah walhamdulillah qala da laysa dhalika innama yani innama al haq innama yani bima ki man istahya min Allah haqq al haya فليحفظ الرأس وما وعى والبطن وما هوى يعني وليذكر الموت والبلاء نلاد بماك فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الهياء نلاد يعني صحابات تنهي هرسي ألا تبارك وتعالى هلم نوهانا هلريد هرسي ألا نوهانا هرسريد صحابات قدبي نلاد من يتي ألا من أنك يتي هرس ألا من هرسي ألا من هلي ألا نلاد ماك ونات مفالا نلاد ماك مهولي ألا نوهانا هلريد ما مهرسي ألا نوهانا هرسريد
kon ton ko reenu nit ko reenu dum needo hore makko e kala ko ne mofti kon o reena reedu makko dum e ko ne mofti kon o andita ko wiyete ko mayde e kiddugol nelaado maaki kala neddo waddo dum do hare o hersi Allah no haala no hersi reede yani e riwaya ko nelaado be beydi te maaki ومن فمن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا كلا أن نكتو فالا دولا هرم وجنغو ودرن تيليدو شداري أدنى ينكوري نلاغو فامن صحابة وند فيا هلو ألا كل الحال رنغل أرين ندو هو رمادة يكلا كن لمفتكم بمعنى إيدو نبت مادة وسل إننكو ونيو إيدو نبت إننتاكو ونيو وناكل الله إيدو جيتت إنارتاكو ونيو وناكل الله yani edo kine de lunnata ko woni wo wona kulu Allah ngal do dengal ngal woylata ko woni wo wona kulu Allah hunduko kon ko nyamata ko woni wo wona kulu Allah febbintare do nun ko woni wo wona kulu Allah si arena le ndudo re e ko lumotti kon bi maana a accita ta o do farju mada e sonna de yimbe den bandiraabe mabbe neniraabe mabbe tawi da wajirde o do zina e faale mada no faale rada e yobirta fere yiltu da wiya an ko kulu Allah tabaaraku wa ta'ala nelaado be maaki wona ɗum woni kulol Allah ko wiyete kulol Allah ko reenugol ɗiɗo e hoore muɗum kalma koɓɓe ɓe bangginani en ko wiyete kulol Allah aren e toɓɓere ɗimmere ko fi honndu yewtanten fi kulol Allah ko honɗum e valeur kulol Allah mari ka nder dina l' islam ko honɗum e place kulol Allah mari ka nder dina l' islam kalma koɓɓe ɓe maate ngol ɗo kulol Allah so tawi woni ngol daarama en tawayi hingol mari valeur moolanaaɗo musibɓe juɓɓe tedduɓe si tawi woni ngol ɗo kulol Allah ngol peesama ka deftere Allah e ka hadisaji nelaaɗo sellude en heɓata geɓal ɓurgal mawnude ka l'islamu ha heewti hulugol Allahu tabaraka wa taala bal ko deɓal ɓurgal mawnude e ko Allah tabaraka wa taala tagiri en fimuɗum ka hoore leydi kalma koɓe ɓe mbimaaki Allah tagirali banu adama addimo ka hoore leydi ɗo si wona si hunde wootere pet nden hunde wootere ko kulol Allahu tabaraka wa taala woɓɓe wiyayi Allah ko tagirin ko fiiri e rewm wama halaqtu ljinna wal insa illa liyabudun mi tagirali yimɓe jinna si wona fiyoɓe rewan kono ndaarungal ɗo dewal ngal Allah wiya waɗu ko fi honɗum Allah wiyirma ya rew mon a ndaara tawa ngal ɗo dewal ko alam hewtine gumma e kulol Allahu tabaraka wa taala yani dewal Allah ngal ɗum no wawi waɗinite mo watta e nder téléphone sa hendike ɗo oɗo téléphone fiyo a wawa humɓodirgol e goɗɗo goho ko manada unité ji ɗin ton si composa numéro o feƴƴa yani ko noon kadi sa wuuri ka hoore leydi ɗo fiya heɓu kulol Allah ko ma rewa Allah tabaraka wa taala kono noon hollaali wonde Allah ko tagirma tigi tigi ko fingol ɗo kulol ko fingal ɗo dewal bal ko ɗattirma ko kulol Allah waɗi noon ko tinda e rewgol Allah wo si ngol ɗon ngal ɗon dewal ngal no ɓaalima faade e hulugol Allah tabaraka wa taala haray ko merewal Allah wiye hooru fiyoye hulu mum kutiba aleykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun Allah daali hoore fiyo ngulal Allah wiye en juulu fiyo en hewtuka kullol Allah wa aqimi ssalata inna ssalata tanha ani lfahshai walmunkar nelaaɗo firtani en oɗo aayoɓe maaki man lam tamnaahu salatuhu ani lfahshai walmunkari fala solata la bimana kala neɗɗo mo julde makko nden haɗade mo e piiji bonɗi e piiji añiniɗi nelaaɗo maaki oɗo wuri o mara julde ko hawtitugol ɗum ɗo aya qur'ana wii innama yataqabbalu llahu min almuttaqin andu Allah tabaraka wa taala ko jaɓanta joddi golle ko ɓeeɗo hulɓe Allahu subhanahu wa taala mana ɗum ɗo holli wonde ngol ɗo kulol Allah hingol mari oɗo martaba towuɗo Allah ko tagiri en ko fiyo e rew ko fiyo en hulumo musibɓe jeɓe tedduɓe ya ayyuhannasu ubudu rabbakum alladi khalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun Allah dali ubudu rabbakum rewe joma moɗon o sakkitori wigol laallakum tattaqun no gasa son rewi Allah on hulay Allahu tabaraka wa taala no jeeya e ko towni valeur kulol Allah ha waɗi wa oɗo jama hiɗe weɓita fi kulol Allahu tabaraka wa taala yani mawdu on no mawni ɓuuri en musibɓe julɓe tedduɓe mawdu on no hewti ka tawata haqqillaji meɗen wawata hewtude ngol ɗo kulol Allah sa daari a tawa ko kangol woni wasiye Allahu tabaraka wa taala ko oɗo woni wasiye mo Allah wasi aditinoɓe sakkitiɓe Allah dalika qur'an wala qade wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyakum an ittaqullah gonti min wasiɗo keɓen aditinoɓe on konko min wasi on wonde yo hulu Allah
modis tayoni Allah tagi adibe sakitibe tawi Allah ko wasi adibe sakitibe ko huunde wotere yobe hulu Allah tabaaraku ta'ala dunuhul li Allah no fandi ko mawni gol do kulol Allah tabaaraku ta'ala be jeya e ko mawni ni valeur kulol Allah odo ko wasi Allah timmin gel ko wasi ni laado sallallahu alaihi wa sallam e hadithe odo sahabaaji yeteedo Irbad ibn Sariya hadithe mutawatta imam at-tirmidhi no filli mu kasunan madde imam al-hakim no addi mu ka mustadrak imam ath-thahabi no tawti imam al-hakim ka filli ngol odo hadith wonde ni laado sallallahu alaihi wa sallam waajibe o maati wa'adana rasulullah sallallahu alaihi wa sallam maw'idatan baligha وجلت منها القلوب وزرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعدة مودع فأوصنا فقال أوصيكم بتقوى الله عز وجل حديث إرباد بن سارية حديث مكرم قوب بن أرسلني ولن الله صلى الله عليه وسلم واجل بن يندق وواجل يندق موعدة بليغة وماشي نلاد واجل من هادر تأمن تنغولي نلاد واجل من هادر تأمن تنهبي ميوي نلاد odo waju mada noy wa sai awaynatu min woni min tarike manelado wasiyo min nelado sallallahu alayhi wa sallam be baki mi wasiike on yo on gulu allah tabaarak wa ta'ala ibana ko do ni wasiyo nelado sallallahu alayhi wa sallam ido muftadin ngo tarabindina gol telen to si tay woni gol do kulul allah ko fi magol tagirada gol do kulul allah ko kangol woni wasiyo allah ido mada gol do kulul allah ko kangol woni wasiyo nelado sallallahu alayhi wa sallam e mofti makko den dum do no jonna gol do kulul allah miza molana do valer molana do do meden ha ka tawata den hani wattande ille gol do kulul allah musibejube teddube latoren no karmo ko be yowtiri en ni nane fiyo en gulu allah tabaaraku ta'ala ko yo en reno e hadaadi allah din fiyo en gulu allah tabaaraku ta'ala ko yo en tinno e moddireji di allah tabaaraku ta'ala faalira en din tawata ko din to moddireji allah yobirta en joddinaatu ko kal janna makko ko wondu wodi nafoore hulugol allah tabaaraku ta'ala wodi yimbe dudube sikkalbe wonde kulol allah diina marana fore ka aduna do wallahi tawakkadu dina tamari na fore ka aduna e kalahara ko kaado dina allah hana mantorede ko kaado dina allah hana bungirede ko kaado dina allah subhanahu wa ta'ala woni kuttu musibejube teddube ko kaado dina allah tabaaraku ta'ala woni kisal ko kaado dina allah tabaaraku ta'ala woni teddungal ko kaado dina allah woni jottere endan ko kaado dina allah woni rimondiral musibejube teddube ngare ko wonko woni fekkude o do aduna ma ci nyande go karmo ko jogo no wali leptan leptani di maudi oxidan do sunna be dido be adda be opera tay go to kala e mabbe no jibini bobo bobo be bay ko operation wada docteur be ben do operi tum be jetti bobo be pe dabi be yani be nepp nokku go ka be tretata bobo be be dabbaati sen min der gorko hombo jibini bobo debbo ko hombo jibini bobo gorko bayti woni be treti bobo be adde be randi sonna ben ko hombe mon jibini bobo ko kon tay ko bobo gorko e bobo suddido sonna be mo kala toni jungo wi ko min jibini bobo gorko be yeddondiri be todondiri be wadi test ji mabbe Allah tabaaraku ta'ala ronkini be anni golbe ko hombe be do jeyi o do bobo kala examen ji din be wadi hawron dira tawa wawani certude tam ko to goto no wali no kande laftan o yi ko hombe jibi on ey mi ronku faltade be do dido ko hombe jibini bobo gorko on kam ko jom o maati nodde nene be ben biram pirada mabbe dan wadon goto kala biram ku yere hum kun tew ya hum pesum piradan tan sunna jo kala mutawata piradan makko dan pesi dama piradan haray ko on ko woni sunna jo jomirawo bobo gorko on kam ko jom o maati e biri biradan dan be anda no fendo on to wonde dan do biradan dan gorko muynata dan sonnaajo muynata wonde hino setta e biri biradan dan be yebe pesi be tay biradan gorko no pesi biradan suddi don balki woni be ari be ngalde o do kalmo kojo be inni mo men pesi tay dan do biradan no buri o wi jette o do bobo gorko jonno mo joma dan biradan pesu dan do be jonni o do sonnaajo be ngalde be wi ko honto ittuda dum وي الله نوي من كفستر امين يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين للذكر مثل حظ الانثيين بمعنى كو تكنيك مولا نادو
mudawta Allah tabaaraku ta'aala hin utti mbural mola nangal wala tin bayti e yilti ke bawo deftere Allah den bayti e yilti ke bawo sunna ni laa sallallahu alayhi wa sallam hande kadi wonde yide tawaseji go ko hinal islam hande kadi wonde yide teddule go ko hinal islam hande kadi yide valeur go ko hina o do din Allah tabaaraku ta'aala ngare hay neddo woni bandiru ha halkiti ka hore leedi do ngare atawai ala ko ala suwana dina atawai ala ko ala suwana tende buttunde ko balde suka be no yaltina nan ta internet o do suka mo tawata suka do be fon ande fi makko ri jogi image makko kawdina terando suka wiete do Napoleon American yo ko suka ndu do bandiru wiete do Fir'aun hadihi al-umma Fir'aun e do mufte o do wiete no do Tupac wonno do America do bi maana ko kanko woni ko ne ikun dum paykun o ekkiti kun noone kala bandiyagal yaltu ka yaasi wiya sukaɓe ɓe Napoleon kala ɓe andi Napoleon kay sɓeɓe anda Napoleon certine maɓɓe Napoleon yaltine groupe mo won teddugal e moɗon Napoleon mo Tupac ne'i ɓeɗo jogi arrestrement makko ɗo vidéo kadi na dewigol produit o ko vidéo a ndaare yiya o wi'i hari kala doro guru ndu Tupac timayno ko kanko chargino addangol Tupac drogue makko on ɗum andi Tupac o teddinano Amérique o mawnina ha yani apew o watte Allah tabaraka wa ta'ala reweteɗo e nder Amérique oɗo suka wolay ɗum o wi o yiɗalin o yiyali neɗɗo gorko mo Allah longini haala ha yetti Tupac wawɗo joɗade wowla ko faala e nder sa'i goto ha yetti Tupac o yiyali neɗɗo fertiɗo ɗengal o yiyali neɗɗo yiɗaɗo ha yetti Tupac o wi no jeeya ko ngaltini mo ɓayti o naati l'islam o yeehi hajjugol makka saudi rowani ɗoni mo jindude e nder saudi o ndaara mairji ɗin o tawɓe windi toon Tupac Amadou Shakour manani mo inde makko nde no winda e nder Amérique o wi kala ka Tupac waɗayno gere waru hoore ko kanko wontayno yeeso ɓaɗo neeɓi raali noon kanko e minniraw makko hiɓe haaɓi Amérique ɗo tawi mo composé de musique e nder studio miñam makko perturbe tawi ko kamɓe ɗiɗon no jour de musique ko miñam makko perturbe o dari o wi o wara miñam makko ɓayti ɓe diskiti o sonki ha karmokojo dina goto tawi mo ɗon karmokojo dina on dari yeeso makko noddi mo e kaɗo dina Allah tabaraka wa ta'ala o wi ko karmokojo on attimo yeetade ko wigol mo Napoleon hiɗa wakkili jama on moɓo janggo tawa ko a wari miñam maɗa o wi ɓay o wolanimo fi mayde o anditi fi ñande Tupac fellano hari ɓe wonduno o wi hari ha hande o miijitaki fi mayde si wona ñande Tupac maayi ko bandir musibɓe jumɓe tedduɓe o irrito o wiya kanko e Tupac ɓe yeeyi ɗi ko yahata yani 50 million cd o yeeyi ɗi ɗum kanko e Tupac musique ji makko album ji makko oɗo neɗɗo ɓaytoni karmokojo yowtimo warimo ɓernde nden o hattonjini oɗo neɗɗo o weltani karmokojo on karmokojo wi siɗa hattonjiɗe an yahu tawalan ka juulirde o wi ñande o yahayno ka juulirde tawi o noddi 30 personnes o avertisiɓe fi musique ji makko ɗin ɓay o yahi ɓe yewtimo fi dina o dari o wi ashhadu an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah o naati kaɗo dina himo accite hande waare makko nde mo ɓuuri mbaware himo rappidini tuuba makko ma mo ɓuuri mbaɗo tuuba makko mbaɗo tuuba maɗa ndaara sukaɓe ha handol ɗo majjaɓe hay ka aduna o fewdi fewdo ɗo ni ɓe yuppi tuubeli maɓɓe waɗi paɗe de 5 kilo ɓe jinda ɓe nakamɗon Napoleon tawaño makko on seedi no boudal mashriqain boudal mashriqain o wi fewdo ɗo ni américain ɓeɓen ɓe arana mo fiyo yahuɓe amoya e concert ji maɓɓe o wiyetoɓe o fetali taw o wi piiji tati piiji tati wota goɗɗo okkorma du cuuɗi e nder amérique o faalaka ta goɗɗo okkormo o mari ko yoni otoje taw mari ɗe yoni ta goɗɗo okkormo oto o wi e mbuuji o wi ɗum ɗo onni kono kanko ila heɓi ɗiɗo piiji o ronkuyo ɓernde makko nde waalo hari o wi wallahi ñande o naatunoye oɗo l'islam ko nden ñande goho o meeɗi ko wiyete kon kisal ka nder fonndu makko ko ɗum allah nde yewtuno e fi l'islam allah daali qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidalika falyafrahu huwa hayru mimma yajmaun tawi goɗɗo no ɓurma a neɗɗo dina ta hoore leydi ɗo musiɓe julɓe tedduɓe kala mo yiɗa o ɓurnike kaɗo dina wota yaltinmo e yani e baraka allah daali ɗon waman arada an dicri fa inna lahu maicatan danka kala ko heɓi jawdi kala ko heɓi laamu kala ko heɓi jaahu so ɓurnike dina allah haraymo wuurude e nder gurdan di maana ɓittede musiɓe julɓe tedduɓe idan yani ngolɗo kulol allahu tabaraka wa ta'ala hingol mari nafoore
kamo ko be maati no jeya e nafoore kulol Allah gogo sa huli Allah tabaaraku wa ta'ala no Allah hana hulirede non sa huli Allah no Allah hana hulirede non wono di yootirno den non nani hulugol Allah hatta e ruudaare tun hulugol Allah hatta e argol ta juulirde tun hulugol Allah hatta e wi gondarata sunnaaji jannano tun hulugol Allah atteddinay Allah mawninaamo hulugol Allah a jangay anda wahyuji tippiti di golli tiradi hulugol Allah a wonay neddo yondinido a wonay neddo hebilanido ngal to dargal kam ko be maaki no jiya e nafoore kulol Allah ka aduna sa huli Allah Allah yaltinte jibili bi يا ايها الذين امنوا ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ليكون يغمدن بسهولي الله الله ودني اون شرتيغال الله ودني اون شرتيغال فيا كوجوندين كما كوب ماكي كو شرتيغال هونغال الله تبارك وتعالى فادي دو بمعنى الله سنن ديرانتي كو باولي كو رون الله سنن ديرانتي كو ويتي كون شرك توحيد الله سنن ديرانتي كو ويتي كون بدعه وسنه Allah tinndira na ko wiyete kon ko moddi e ko boni walla wadanta ma dum do yulbe ngelo yiyata ta hore leedi do tawbe mari tinnaare wa hakkunde e taado diina e rogol Allah tabaaraku ta'ala taw sa yurdi ke golleje mabbe den taw ko be mushrikiin taw ko be shirkube fiiron dum Allah o kalibe o do ko nite ko furqan to wawali tinndirgo hakkunde tawhid e shirku taw no wakkili rogol Allah ha kono taw Allah halim modon foko shirku jollo kon dum Allah wi ti o do ne ko shirko الله تعالى إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار يموكلي وعرف جولير يموكلي وجوكي أنذن يموكلي ودفن سيدينا ولكن سياني مشركا قل الله تبارك وتعالى وأن لا كون سكان شرك وأن لا نمبر شرك ويعي ويلو كدينير شرك طبعا نسيون تكين شركي خلي هاج مكبني الله دالي ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله كلا نتو جدد الله تبارك وتعالى كلا نتو سليد أولو إيمان قمتنا الله الله دالي هرى قل لي جمك إنفوبني إذن في آيات أولو جبريبي أهولي الله نعانا الله هانا هولي ريدي الله سنن دلنا كويته توحيد شرك ورا توقع نتو يعني تيم الأولو توحيد يعني واتدنا الله تبارك وتعالى دارو نودي جلبي tawo nawi gol bi maana ko tinnaare duudunde na ko ta duuduka nana sidoji duududi ko abadan atawai daiman kala ka be woni Allah tabaaraku ta'ala no tabintin be tauhidi laagudo sa ta huli Allah no ana Allah hana huli rede Allah senni dirante ko wiyete ko bid'ah yani e sunna sabu julbe buydo woti tawbe tinni tawbe wakkili tawbe defan saydina tawbe manka ra kanga do toka julirde wala ci tawgol ne ci mabbe den ko yani ko bid'aaji sinjaade ka do jina dole ko di konto class da be Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala be maati ko no jeya e ko tindini mawnugol kongol wi'etengol bid'a e gollal wi'etengal bid'a hay tayuni hande hakkunde meden so yowti fi ko wi'ete ko bid'a jama on ko nanta hilo jabo ko bid'a kono jati dum kadi no moddi ko bid'a kono ake be wada dum don hay sey ko bida joni wade ngod yowte fi goddo go tertay dum non Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala bi maati ngiya e ko tindini mawnu ko consequence o do bida nambara o do bida ko nanata ko kar mo ko be no waji man en ko bida o maati ha hande ni laado sallallahu alaihi wa sallam be jowtali sahaba be den be yowti be yowtere si wona ko ni laado ador ta ko wi golbe amma ba'd fa inna khayra al-hadith kitabullah فإن أحسن الحديث فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار شيخ الألباني رحمه الله تعالى بماكي نلاد هاها لنبفوت يوترك بأدرك بما كينو قولي فوت يوترك أما بعد عندك قولي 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 يوترك فوق دفتر الله لنك ande ko buri modjude lawol foko lawol annabaju allah ande ko buri bonde fiya ko jidi foko sunci go goddum ka e kaado diina milado ma ki kala ko sunca ga diina ko majjere majjere jidi fona ta kander yiti walakin mal asaf o julbe ngelo tawata do tinni e regol allah tabaaraku ta'ala taw gondeji mabbe din ko natu ngi ngal do gollo le tengal bida gon ko buri hawnaade hande hakkundeji meden ko be do yimbe wonbe nodditaade faade o do sunnata o burbe hewude ben taw ko majjaade ngal do gollo le tengal bida imam shingifi rahimahullahu ta'ala be maati
لا غرابة في أن يتجاهل السنة من ينتسب إليها، إنما الغرابة من إنما الغرابة أن يتجاهل بالسنة من ينتسب إليها، لا غرابة في أن يتجاهل السنة جماهير الناس، لا غرابة في أن يتجاهل السنة جماهير الناس، إنما الغرابة أن يتجاهل بالسنة من ينتسب إليها. كما قلت لي وند هوناك ويتاكون تنتي جماعة نمجا أو سنة بلك بري هوناك وند يتاكون تنبتي دي سنة نمجا سنة ميلاد صلى الله عليه وسلم نفعل كل كل سنة ولكن كو مجا سنة ميلاد صلى الله عليه وسلم ينغلو دادو هوني ها مايا إمو إلا جنغو ويأ وطري نوفيفو ويأتر نوفيفو قاوة ميلادو yoy mo dara do fukita tum am malaika jogoma wi nga tawaka ko jogi da ko goro da ko dun tan fanno da shaxingiti be maki ko dun do buri hawna de idan ko dun yaltinta mayodo jibili bi ko kulul allah tabaaraka ta'ala ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'alnakum furqana allah sennindirane ko boni ko moddi allah sennindirane yani pijirin dun do ko nafore mola nande de neddo hulul allah hebata ka aduna kam ko be maaki no jeya e nafoore kulon allah musibe jube teddube si tay woni goddo huli allah allah yaltine moy kala sakene ne woni mudum wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra fa huli allah allah addanta yoldanbe ko to wobbe daytata si tay woni be maapike yani sakene ne sinde ari e sikka ala karewe si yaltugol do si wona yaltugol allah sikka ala ka yaltire so na yettugul allah kam ko do goto no sifo wonde neddo go o jokkano fi warede bay joni be jokkimo fi waru golmo to do ki ona tiri ka burure to do ki ha oron ki bayil saki bawo makko to tay goto go no salto saldi ledde to wi wotto no jokkina fi waru golla mi torike masudan on neddo on dari moy ni yo wanda ka bafoyda bay non illa ala e wallita gol situmu ni juldo ka yo wanda ka bafoyda yo wanda le koy bafoyda to dari bafoy koy gol koy ta ko lawol tigi dari koy duda sa ko sura goto o tiki o ko fetu do ni mi do bilen no mabe no fala la warde dende la mi wado de koy do bafo yo wanda don ko mai tay ron ci ala ko wada ko he wani le koy bafoy do moy dadi be aroy bawo no jogi kafale no fala mu warde ay be ari be dari ke be duppi be yanaali men do goddo o ndar koy ni mu wadi kale bafoy dadi be se ke ko fetu be do gbi acci modon be se ke o feti be rewi de mame de warde goddo ina mu wali de do tan ko non dandi mo ko kulul allah tabaaraka ta'ala ay ki o gondi allah tabaaraka ta'ala dandi be di do kala ko do wadi wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra sahuli allah wa dan tayol dende musbe jibe tebbe wa tafakkira hasika aduna lanni ya atare dai gaddi allah sikka yalto yey akurte woni unade akurte woni unade docteur mahmoud al misri wala karmo kojo uri da do sondo to musifano en docteur makko la tahzan wa tasim lil haya maki suka goto yewon misri jangugol timo yobor non joba o jangi ka dutal karmo ko makko ha joba on lanni tay joni ala ko nyama wala taw toro ka kawtal don ko o nyama daw ko ramo ko nyama warta o janga yo ha joni tay be taatimo yahi wato robin a la min okorno hanki be ron kam okordi allah jarri bori mo ko yete kon hege o tampi o wela yeyi ha tay balde fati o ala nyamude sona ndiyan o yari kamo ko makko no jannude mo o wartay tora kon ko o nyama tuma kala o anditi wonde hewti ka jange o dogo warta ka dudal o yangori non balde tati o nyamaade tan mon dungo wi hande ko mami nyama o yatti da kubol ko nyama o jindi o tori allah hadi mo ko pora mo fes allah jabali hay goto o pora mo حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امنا وهم لا يفتنون الى فيك اوي كو بومدين الله الله را ندرتو تاكوما كان جوكو ندرتوما كان جوكو الله ندرتوما في جانتي دارا سيكا نا انتو كومين الله ستني راني داري ميدو يهي كساري جو جمالي ميهي كساري جو جمالي كومين ني تاكو انتي الله نو فالاند بون دو واتا سوكون كو تامبي بوينا jindi da ko ko nyamo hebali kala ko tori be salo ene ko jinde ta kon o yaltu te e magase wi jani e kuli wobbe kizin e mo hebi to nyame te ji to ko gerto sa ko ko pomju ter sa to ko banana to ko salad wala tew plateau je ne jottina
ulari nan e nyamu hay goto yadi mo nandi ko do wala habino mo der bande tati Allah no fala no yo yanu do Allah ndara ko humbuni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala sukan ulari nan e nyamu hay goto yali mo ko jetti plato wal bungal njantu de ngal parce que wela do sikke seeda yo na sadu rondi ngal o yalti ke yaso yi hay goto yali o yi ha umuti o jetti no do plato mo hawji bande tati o nyamaade o diti o lokki fi yo maddo ko anditi Allahu tabaaraku ta'ala ko anditi wonde ko nabi mu misr hayna hay hude sona jangugol ko anditi wonde ngaldo gandal mun faala hebude gandal aranum dum o hulay Allahu tabaaraku ta'ala Allah dali hulam bi okkere gandal waqtaqullaha wa yuallimukumullah o wi ko hon mi ara tadaqdir gol yurmende Allah gandal mi yilto mi yedda Allahu tabaaraku ta'ala wa watawun jetti ko nokku no ko maddaake watti ke dirmira ko huli Allah tabaaraku ta'ala ko ombi o rondi o do miran ko natti musibe jiga tetti ko natti ha o hewti ka kuri o jobbinti ko andi ko hewti ka jangi o yalti o yahi ka dudda o yi o jodi kan ko ngi do hege makko himo wela kan ko makko fukki be jannude ndo wotere makko baabe ani nati tan makko baabe ndo wondi e sonnaaji ay be ari be jodi takko karmo ko makko ko wi be ari be jodi takko karmo ko amin ci be yawtu de yawtere mi do tuddi no fiyo mi andu ko hondu o sey kanko mo bonni goddum ka yaasi ay ci be yawti seeda hobbe na tuno be benni be dari seeda don be to tokki ti du dangal seeda karmo ko makko wi karmo ko amin banti banti gite bakka dem be dari tali babbe ben be dari tali babbe fo goto goto be haynaati bi ma'na mi fondi tu karmo kambe maki wala kan harido mushkila mola na mo bonni ka yasi mo wujji wobbe mo bonni karmo ko makko acci dale bakko ko wi arido suko ngoy mi wari o jodi yeso karmo ko makko ni mi jodi yeso karmo ko ni e ndari dan penni ya akhi ni da hatta jini resuko o ya subhanallah karmo ko en balde tati mi nyamaade sikka mi wawa resgol sonnaajo fewndo to mi duncana mo goddum karoko makko wi fitelen ko nyaamete kon terto o sonnaajo mo yiduda e makko be makko baabe da ko sonnaajo kay moodi makko no jeedo burde marde jawdi e der misr burde jawdi burde marde jawdi e der misr moodi makko maayi no acci parcelji no acci boutique ji no acci yani jole heewde no acci ciudi e der misr do lozinaaji moodi makko kama yayno on accino biddo goto jiwo jiwo ngo mawni hewti kaw jombe tari do be tori la yomi daru talibajo mum buri holade e sukabe be jannata ben do mi jombina on talibajo on jiwo fi ko wallito be shir gondin do jawti wa may yattaqillahi yaj'al lahu makhraja la be ko hawli ko hatti suka mo wi kar mo ko mi jabi yoddi mako baddan be ari joda tewgal ngal du'a enni joni jama on fuf no nodda ka suudu nyaami teji no moddina mahi nyaami enni be sokon bagga tati mo wela ay ti ko hewti be jodi plateau je yaltina kay ko don fere fotay je no wodi climatiseur ji piji fuf no wodi ka der salon gaddi be service do nyaami teji be denni mo kala ko yerum fuda nyaami de fonu welti fonu welti balakin sokon kanko banti soru wanti wuldugum wulli ha wulli ni jama'un wulli ha karmukum makumati karmukum makumati ya subhanallah ni fosali ma ni jombi ma o rojo ko ngu nat may ndudo wullanu sattundu jama'un fop arno nyamu go joni ha wulli ni jama'un fu o wi karmukoy wallahi ona fi ko mi jombi ji won ko mi wulli ko mi wulli ni wela no ma hebi ngi balde tati ni jindina mi dabbu ko mi nyama mi hebali ni ari no do mi wujjibe mi yetti pilato wal mabbe mi yaati mudum walakin mi anditi Allah tabaaraku ta'ala bayti mi anditi Allah kayla notti mi maddaati mi watti mi artiri do e ino non jani en fo en jodi ke do pilato wal ngal mi wujjuno ngal min ko ngal do mi serva ino batte ko mi nokkuno ko ino batte ko mi nokkuno ko karmo ko makko wulli be jogi mo maki wallahi kudum do karmo ko be wiyata man taraka shay'an lillahi awadahu Allah bima huwa khairun min kala ko accil da fi Allah
kuluda Allah akirda fi Allah Allah wattikante ko bur moddude dum dum Allah wattikante ko bur moddude dum dum musibe jibe teddube idan ko duwadi ko ya wakkilu hula Allah subhanahu wa ta'ala ayto huli Allah hari ko sere wotere wonno wujje hari ko plato goto wujje kamo ko makko maati joni non bay ahuli Allah Allah wattikani ma plato on e jom plato on e ka plato ni wata don fo joni ko nje ma yattaqillah yajal lahu makhraja ndo ko nafore kullon Allah sa huli Allah Allah tabaaraka wa ta'ala o yotti nanti ka aduna maada kamo ko be maati no jeya e nafore kullon Allah wonde solati ko ko kulu Allah Allah tabaaraka wa ta'ala heede mo diido bakkatuuji naam diido bakkatuuji yandan da hore maada ko sabu majji Allah yolirno wobbe ko sabu majji Allah mutilirno wobbe kande leedi ko sabu mabbe Allah jippinirno malaika ko haa coy wobbe ko sabu mabbe Allah jettirno hodo no ngo fotata non saare non ne fotata non Allah nabi de haata bi maana haata buri e towude Allah tabaaraka wa ta'ala wayni ti saare ne Allah dali faja'alna 'aliha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil mo wali tinde do sare tayonali Allah taji ni kaji wulde hore mabbe kadi sabu won dum Allah dali fa kullan akhadna bi dhanbi fa kullan akhadna bi dhanbi fi wat Allah hannindi ne gota ke sifade do lette fi wat Allah hannindi ne gota ke sifadi do hala ko yeji fi wat Allah hannindi ne gota de do tikire makko mawde fa kullan akhadna bi dhanbi فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون عندا يا أخي يعني قلوا الله البلاء وجهك نلود ألك عزيز ذو انتقام نتقوت نبيئة خريهم مرنوا بيدو ولينوا أمو وأنا حتي ذي بيدو ولد جيو جيو لبادو ايالي بيت جيو لبادو هايو تنجو مكو هاي جيو كنو جنگو دي كنو سيكو يلتنو كياتي يمبي بن جيو اينو كن حكيكو كل لبادو سوكو قوي مي ويلتو لكو بيدو عن جيو مي انداكو هون تو حتنية سمي داري نمو كو كان يدوغلو مي يينو يسو حكيكو على اللبيني كن جيو ويني هاري مينكو بيقول لينو دو سورفا ينو دو يمبي ديان سورفا ينو يمبي ديان enerkom servata ko yimbe ndiyam mi do marno client je sonna je moti makko alaata ne baday mun mun ndiyam sey woni mi nabi ndiyam dan harisi mi yewtino mi do hulayno Allah mi jippina ndiyam dan ka yaati mi ubbina to mi yaha enerkom mi watta kon dum do yeyi ha tay joni mi jippini ndiyam dan ko min tiki jetta tadam mi naata dan ka der suudu makko yeyi ha e der no mi woto ndirta seeda seeda wonde go ko noddi dan bi maana tadanki makko suka ko wi mi fukkiti yowgol kono mi anditi fi biyongol min ko non mi yarata ka biyongo an mi yarata e sonnaaju jannanu ya akhi subhanallah mi yeggi ta biyongo an o do sonnaaju no holi dan o do sonnaaju no ande o jam fota ko lam mi acca o do sonnaaju mi yami e danki sonnaaju jannanu walakin shaytan fuli mo suba ngo wadali hay hunde sona o yahi o yani hore o do sonnaaju o yibe mi lanni mi immi tala wuti hore an no nyittalan fari ko mi wati o yi wati tanci makko di ma sey ko to makko yahugol o yi hewtugol kam do tay yimbe bin no moobi ondali kondu wati o wati kondu wati dengu makko yelti tan no nyaada no sonka men na kontu wonno da men da biti ma hanne ronki men noddi telephone ma don ko tan banni ko hordu wati o wi biddo ma da on ko ukki jungu makko non kandir machine o wugi jungu makko non o wi wonto mon ben mo kalaptan o wi men dogi no yaari kalaptan sawtu ko lammi tay docteur be be taji jungo jiwngu o ni wallahi ndunduru kun ko jiwngu no wona dilan taliru solo en nyande o nyande ka noppi en andina lan Allah tabaaraka wa ta'ala jiddataaki yani o andi hay hunde Allah yottorali mo dum do sona battatu ko wonno ka hisatu zina biji boyda hawra e mudum wata yeggitu Allah tabaaraka wa ta'ala ko yottoto do ko de morno mawdu mola nado daqqatun bi daqqa daqqatun bi daqqa bi maana ti tay woni awadi do Allah tabaaraka wa ta'ala ko do yottorai ma dum ko na fureji kulol Allah ka aduna Allah reena ta faade di do bakkatun ti kam ko be maaki neddo goto e sonnaajo no weddudi ka fulawa ka wula ayto ni o weddudi o do sonnaajo sonnaajo ko hulay do Allah tabaaraka ta'ala o yoti sonnaajo fi zina sonnaajo sali o yoti sonnaajo sali ayto ni o duddini hore sonnaajo sonnaajo tay majaba ayto sonnaajo on gabi be fuddi ke wadugol o do bonni sonnaajo tarbi mo sonnaajo wi kono eske goddo yata en do go kontay ko netorijo
walakin ko hulay no Allah tabaraka taala o banti o wi ay goto suda ken do ti wona de do kodi sallaju inni ayna mukawkibul kawakib kuntu wakko kodi o woni ayna mukawkibul kawakib kuntu wakko kodi de woni sugon ko hawti o huli Allah tabaraka taala andi fayto huli Allah Allah hedi mufade bonem o inni o hucciti o yi idan dun ko kala foreji wande sahuli Allah Allah walla ta kaduna dore ko nafori kullon Allah kaduna amma nafori kullon Allah kala hara ko ko fu mi de handuden hay te jutina le yowtere Allah tabaaraku ta'ala wadani wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin yani o do lahar mun ta sibu no wole ta Allah jango si dai woni immita ma jango daram gedo yite jahannama nge addama no nilaado sallallahu alaihi wasallam bangirani ngarayta wayinge hatira bo giulure wol kala malaika be wulure no podu di adde jahannam malaika be daro to be kaleri tawa salaji mabbe din hewti kakam malaika be tawta balaji mabbe din no yotto dira funnange hirnange sitay wabe do wulure nangi huunde musibe be teddube na wonde sama kala den nilado ma ci bogol kala malaika be wulure hare no jogino podu den adde jahannam waji ayo mai din bi jahannam yawmai din yatadakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra ngiyande goto kala waji to hore mudum ngiyande goto kala waji to hore mudum to waji mun nafata mun ngiyande dono sey ko akulu Allah ka aduna do ngiyande Allah dande ci ngiyande Allah tabaaraku ta'ala o teddina fi man ngiyande Allah tabaaraku ta'ala o subati hakkunde be do yimbe wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin ngiyande ayatu ka surat maryam Allah dali wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman muqaddiya ala e modum pembe wataka yite jahannam ala e modum pere wataka yite jahannam dun ko latike ko nyawa dun sinya ta Allah tabaaraku ta'ala dun ci ko rewi ka der yite tayib kar mo gobe gobe maaki ko lumbu gol odo sirat wala ci sirat no heere ngal do yite e fomi de ngere wayde ton Allah eske me fomi a sunna min ka der yite Allah dali thumma nunajjil ladina taqaw wa nadhru zalimin fiha jidiya thumma nunajjil ladina taqaw qala wa qawma don ko yollade ngoldo galul Allah dali ko untuma min subata min danda de do hulno be Allah tabaaraku ta'ala thumma nunajjil ladina taqaw wa nadhru zalimin fiha jidiya untuma min acca ido bandiji tawakudi yani sumay kader yito jahannam usbiji be tedube kulun do marno yote ko mi yote fi kulul Allah tabaaraku wa ta'ala anningol maana kulul Allah anningol ko fi hunnu valer ko kulul Allah mari anningol nafore kulul Allah ka aduna yani heddi to pere wotere ko honno kulul Allah heborta ko honno sala be hebde kulul Allah ko honno yibirta kulul Allah kamo ko ben be maati wonde no jeya e ko jonnata kulul Allah tabaaraku wa ta'ala golli tigol ko Allah tabaaraku ta'ala kippini kon nabi sallallahu alaihi wasallam yani wona neddo golli tirede o do qur'an golli tirade do hadithaji nabi sallallahu alaihi wasallam sellude wona ya maho e ko anduda wona ya maho e ko mandida wona ya maho e goddo go maho e o do sunna nabi sallallahu alaihi wasallam wadi non ko dadir gangal ni wadi non ko lawor gangal ni nabi do addani mo hay hunde sona representu gol Allah tabaaraku ta'ala hay dum do ko toppere aranere yani tiya hebu kulon Allah eto nyenyi wawa hedde be dido wahyuji didi deftere Allah den be dedo hadithaji ne Allah sallallahu alaihi wasallam sellibe dum do ko toppere aranere toppere dimmire tamo ko pembe maaki yani fiyo neddo hebu kulon Allah hebbinur jangugo alquran hebbinur jangugo alquran Allah tabaaraku ta'ala wadali yani قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ندو قرآناري كرم كوبا بماتي جلد نقدومي دو ندو القرآناري الله تبارك وتعالى تدين في مكو الله تبارك وتعالى اقيم كل الله الله قنت في مكو مصيب يجب تدبه دار بيدو يبي تني بقرآن دار يبي تني بفي القرآن كتوت سكاب نهاني وكلنا بهند نهاني درنا بهند إنني بيدو نيوت إمبرجوني في كوينة تكون الإجازة بالسند yani hebugo ijaza qur'an dun ko darante dum musibe jobe teddube tawale neddo haana wiyede mo wunji qur'an faide ha o heba o do ijaza ha ndarta e juude be do karmo ko be confirmane wonde ha wunjike
yani ko wakilare mola nane ko yani ko tinnare mola nane non ko jonnata madum do ci tay woni awni neddo dumide qur'an allah tabaaraku ta'ala teddinte ngari anas ibn malik limu fillano en kuma ki nande go men dental sahaba meden jodi nilaado sallallahu alaihi wasallam be ari be jotti be do sahaba be godo yeso mabbe jalbugo nilaado be maaki afikum ubay ibn ka'b nilaado be maaki ubay ibn ka'b no do sahaba jom immi tay ko suka ko immi woni na'am labbayka ya rasulullah eni nilaado hino lanto nilaado maaki ya ubay inna allah ya'muruni an taqra alayya lam yakun alladhina kafaru allah yamiri la ya jangana lam yakun alladhina kafaru sahaba jom ko an ummati tay ko ndum mo mati woni ya rasulullah wa sammani ya rasulullah wa sammani rabbi ya rasulullah oy nilaado allah wonu mo inde min ubay nilaado maaki wa sammaka ya ubay ana suwi filli do hadith ngo maaki fa baka ubay radiyallahu anhu yani sahaba jom wulli tay teddungal ko haado hatta ko musibe jube teddube yani allah tabaaraku ta'ala no wola inde makko fawqa sab'i samawaat ngari karmo ko be artube baawo be do tinnino be jangugol qur'an ngari imam shafi'i rahimahullahu ta'ala taaba fi alqur'an wola ma inde makko wola ka hare o toñama musibe jube teddube fi alqur'an wola ma inde imam shafi'i rahimahullahu ta'ala wola ka hare o toñama de nyande sabu kana mujiddan muhibban li kitabillah hay ko neddo tinninodo wakkilinodo jangugol qur'an ndaru qur'an gal ko mari ndaru teddungal gal ko mari ndaru ko ndaru dokkal gal allah subhanahu wa ta'ala okki mo ndo tinnire jangul alqur'an kam ko ko dima ko no jeya e ko tinninno kawa seedi yalla wadno imam shafi'i gogo o jibina no tay ko bundo o jibina tay ko bundo o yiyani ko kanko winde ni ndedo daftar hirzul amani wa wajhu ittihani yani daftar ndewi e matn shafi'iyya ko wujubatun ko kawa se mo andan da hore ma hay goto aditaki mo non kawa se taki to karmo ko pellando da be kondu yete shafi'i matnu shafi'i do be yoti ma fi odo neto karmo ko be maati hari ko neto tinninodo musube jube tedde be wakkilinodo hari mo marno dudal ko jodo to no janna qur'an e jaa ko be tindini kawa se jidi Allah watno e makko hari ko ubundo so arino do ngeli o doguno ko wonno ton shafi'i ba espagne tawjo ni be fala mo wadugol mo imam yo julnu ka julirde wada khutba parce que tonon to mari lambe be wona fewnobe lambe be noydu no mantede o watte wacce imam shafi'i no wi kanko watta do no abadal abidin tena o neddo nafijejo kadida te ko neddo laba no Allah ne laado makko to yi bayno ko ni woniri mi jabata wado la te subani mo yo wonu imam julirde bunde mawno de der shafi'i ba to on do ontuma dawlat andalus leedi ndi andono de imam shafi'i o suudi e der andalus o ari misr fi yo reenu